Aleykum ka Jallo Kollangel TV. Assalamu aleykum. Haray ko paykum mon kum Madidi Piiji Kesi, artiste jomo on ari hollutugol on ɗo fii ko fewndinɗen kon ñande bimbi julde jombente ka cinéma Thiaroye. Bon, haray Madidi Piiji Kesi hiwrike fans ɓe mum ɓen fof la mo kala ka woniri e nder Sénégal Dakar ɗo. Bon, haray ko anndintingol ɓe ko saati kon no laati, haray wata hay gooto leetu sakko tulta. Haray fans ɓe Madidi ɓen fof no habba ɗon nde ñande à partir de 22 heures ka cinéma Thiaroye. Ni haray prévente no woodi ko 5000 jour on, non, prévente on ko 1500, e jour on haray ko 2000 francs. Haray fans ɓe Madidi ɓen fof nde ñande no habba ɗon. Sereji ɗin fof kan no habba, sere Maƴina Hulali, e sere Ɓantal Baliye. Bon, haray nde ñande fof ino habba ɗon. Zeynabou Laafu, kanko kadi e mo duwano hannde taweede ɗo e programme o, mais tawi mo heɓi e déplacement gokkun ko yaata, haray kanko kadi vraiment o holliti ɗo haray sereji ɗin fof la o haalani ɓe, haray ɓe fof nde ñande ɓe habba, haray ko saɗi maɓɓe ko tooli, e haray ɓe habba to nde ñande doole, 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 e wondude e respect nde ñande si Allah newni jaɓi, haray ko Piiji Kesi Music. E DJ, waɗi ɗo mi hokka ɓe ɗo ko mi satini konta, parce que anndi nde ñande piiji huyi ɗuman. Mi ƴeeƴi ma yandi wata memanam mo. Mi ƴeeƴi ma yandi wata memanam mo. Ka giggol min ko oɗo mi faala. Ka giggol min ko oɗo mi faala. E seeri yo acce naɓoro mi yaaden. E anndi yo ko yiɗa waɗi wo ko Allah. E yoni yo ko Allah waɗi wo no hawri. Mi ƴeeƴi ma yandi wata memanam mo. Mi ƴeeƴi ma yandi wata tusanam mo. Ko giggol min ko oɗo mi faala. Ko giggol min ko oɗo mi hiiɗi. Woni ka ɓernde goɗɗo ittata ɗum. Ko woni ka wonki goɗɗo kori ittata ɗum. Ko ɗon mi wacci nenam Binta Yombo. Binta Yombo ko onon woni nene rewɓe. Seynabu Laafu madame Bari jeejeteeɗo. Seydi Bari yo mo ala bari wo o barmay. Habi o boɗeejo yetto bari nettatala. Habi nene rewɓe oya ko giɗo on ka wonki. Jallo ko langi kala ko yarɗa a foole. Zeyna Labaɗo mi yiɗi mo mi ɗaynitama. Sista Hawa o ko woni nene rewɓe. Aissatu Si jomo yiɗi mo ɗaynitama. Ha. Adi Mbaye yeeƴa. Yes, I. Adi Mbaye yeeƴa. Adi Mbaye yeeƴa. Ɗa watti bayan. Dembo mi nana si senjay. Yes, I. Ko Piiji Kesi. Ka. Mi ƴeeƴi ma yandi wata memanam mo. Fans club Madidi mi ƴeeƴi mo wontere hola. Jalde music ƴeeƴi kori ɗon ɗon habba. Mi ƴeeƴi ma yandi kori wontere mo. Ɓen yami yiɗa kele yahu mi yata. O ɓen yami yiɗa giɗo mum nafirta. Ewo ɓe mi yiɗa giɗo waalo ñuubo. E singa yo ko memuɗa wo ko itto. E singa yo ko haaluɗa wo ko o o. Sayda yiɗi lan wannan faale an yo. Sayda yiɗi lan wannan miijo an yo. Ey kay joge tukori na ɓurila. Yes, I. Ton DJ accu mi hokka ɓe ɗon kadi seeɗa yaare Mali on, hare Mali fof no habba ton. Taxi motard ɓe wonɓe ɗo e Tingeji ɓe fof kan no habba. Mamma Jam Blen, ha, Amadou Kanté, ɓe fof maɓɓe hare nde ñande ɓe habba ton doole, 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 doole. DJ, waɗu faya. Yaare Mali, Mali no weli giɗo, yaare Mali, Mali, mi jogi on ko yewtire Mali. Leydi Mali kam mi heɓata yaade, mi jeeji on ko rewtire Mali. Mali ka weli yaaɓe men Gine. Mali ka leydi barkinaaɓe men Gine. Wo mi jeeji on ko rewtire Mali. Yaare Mali. Yewtay Mali. Mo ɓe jannguɓe ɓe yembere Mali. Sukaaɓe jannguɓe ɓe yembere Mali. Rewɓe fuluɓe ɓe yembere Mali. Sa hewti Mali. no ton. Booɓe laɓaɗe no ton. Ijumbe laɓaɗe no ton. Ah. Ko satti kono latti ka cinéma Thiaroye à partir de 22 heures. Ñande bimbi julde tamxarit, inchallah, ñande bimbi julde jombente. Beti Mali no weli giɗo. Mali no weli giɗo. Yaren Mali. Mi jeji en ko rewtire Mali. Mali no ko mi yabata yade. Mi jeji en ko rewtire Mali. Yaren Mali. Mi kora di magiɗo, mi yettira liti giɗo, mi yettira yammi giɗo, ko singo hijaya giɗo, singo no weli giɗo. Yes sir, hey, DJ, accirni. Ko hedditi ton kon si ɓe faala yiwde nden ñande haray ɓe fof ɓe habba ton, ɓe yiya ton. Sonji buy no prépara ko nden ñande ɗi yaltata. Hara no laɓa ko faya, Madidi Piiji Kesi Music number one. Yes sir, fans club Madidi on fof haray no habba, eɗon habba doole doole. Hay wonɓe Espagne ɓe, ɓe soodi billetji, wonɓe France ɓe, ɓe soodi billetji ɗi, ɓe wila Madidi nden ñande haray meɗen to wonɓe de la Guinée Conakry. Jooni noon si woni Hajja Mariama depuis la France, e Hajja Aïssa Sigo on depuis Espagne, e ɓe Hajja Adama Mali e Sista Hawa ɓe hewti ɗo, a haray ɓe Sénégal, Dakar ɗo ɓen kamɓe kadi ɓe dowa hewde to haray nden ñande ɗon habba. Yes sir, ko Piiji Kesi Music. Jonnanan photo min ndaara. Awa ɗen kumma kun ka ɗen kun an ɗen kumma kun ka ɗon non. Awa haray ko nden ñande ɗon on jama on andata ɗon non on ko on non firi ko on woni ɗum ɗon. Ko faya.